Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E hannde eɗen dokkira ɗo winndannde. Ay, ɗum ɗo ko fa, ko 80 tonngata. On nji. Ay, sa winndi Allahu, ko innde Allah. Ay, Wahhaabu, Wahhaabu, ni winndirte. Ay, Allahu, ko ni winndirte. Ay, Wahhaabu, ko ni winndirte. Allahu, 66. Wahhaabu, 14. On nji. On nji de, 14. Sa renndini Allahu Wahhaabu, rokkan ma ko 80, tonngan ma fa o ɗo gooto. On nji de? Ay, mbinnda Zakkir. Ay, Zakkir, ko ni winndirte. Ay, Zak, siddaari, kir. Ay, Zaadeel, 700, Ara, 200, wona 900. Keef, 20 nani. Wona 920. Jooni noon, sa renndini ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo, rokkat ma 1000. Ay, 1000 hawrat net. Sa winndi Mughni, Mughni, innde Allah, rokkuma 1000. On nji de? Ay, Mughni nani. Mughni, 1000, tonngan ma abajada o ɗo haaɗi ɗo, koye Shin o ɗo o haaɗi. Woni 1000 nde ɗo. Ay. On paami de? Ɗum saabi noon, fa gonɗo ɗo o waɗa ɗo wiya fa, ay, Zakkir, fa Zakkir, ay, fa Zakkir, fa Zak, ay, oy o, Zak, fa Zakkir, rokkuma 1000 wootere. Ay, 1000 wootere. Rokkuma Mughni. Ay. On nji de? Nden noon, en paami ɗo henne junngo ko ni lelori. Waɗi ko peɗeeli joyi. Ay. On nji. On nji. Ɗum woni junngo. Peɗeeli joyi. Mo njiiɗo henne tati. Ɗo tati. Ɗo tati. Ɗo tati. Ɗo ɗiɗi. So renndi, rokkan ma ko 14. Ɗum woni innde Wahhaabu. Ɗum saabi junngo rokka rokkirde. Junngo rokka rokkirde. Jooni noon, nde wonno ɗum ɗo ko 14, sen cowi ɗum laabi joyi, nde wonno ko joyi woni ɗo peɗeeli joyi, rokkata en ko 70 tonnga kun. Kala ko Allah jolnaani ɗo, yo yetto ma, yettataako ma. Kala ko Allah jolnaani e ngoo ɗo junngo, waawata arde e junngo ma. Nde wonno ko ɗum ɗo woni jeeɗiɗi ɗi. Nden fa Zakkir, o ɗo fa ɓolo, o monga ko fa 80, Allahu Wahhaabu 80. Ay fa Zakkir o ɗo, sa winndi innde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, O woni biyeteeɗo Muhammadu, ko 92 hawrata, cowa ɗum laabi 10, rokkoyma 920 wonta oɗo Zakkir. Ɗum waɗi mbaɗa zikru, zikru ko ni windirte, zikrullahi, ay, zikru nani, Allahu nan ga, wiya zikrullahi. Ay de, ndeke noon ko inde nde ko ga heedi, ay, zikru o ko 920 tongata, wona ismu ne inde Muhammad laabi 10 payaga. Allah wi, sa waɗi gootel mi yamma 10, ndeke noon ko 10 Muhammad ndendi innira zikru, wadda ga wiya fa zakkir, ay, ɗo wiya ko fa zakkir, fa zakkir o wiya. Nden noon, anne juulɗo o mbiyeɗa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminina. A faami de? Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminina.